En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere. Tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe baɗoowo ko wela waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe taweede hannde. Yo rokku en kadi fartaŋŋe taweede ko heewi wonda e cellal. Ngam artude e yeewtere meɗen Daartol Fuuta, almaami e koloñaal e nder Fuuta Tooro. Ƴetnoore ɗo e haalirde Añam, ɓamde pulaagu Añam Yeriyaaɓe, kala ñande dewo. Ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas, ene huufi haalirde nde gorko mo Ndulmaaji Demɓe Funeeɓe, Saare Hamme Nammaadi, Juugele Falo Salli. Townde Tomborde, ngabbirgel jumooɓe, tellirgel suppooɓe, waawnere joldugel buuli, mbula joli yari yeeŋi, yaraani yeeŋi, ƴeŋde ŋormaali. Wadde mbiyen ko Laamtooro Sal Abdul Tuksel, tawi kadi koye deftere mawni meɗen gorko mo Jama Alwaali, Mamadou Sall, e deftere nde ngannduɗaa ko almaami e koloñaal e nder Fuuta Tooro. Sikke alaa, en mbaɗiino heen jeewte hedde tati walla nayi. Nde ɗo yeewtere noon ko nde ɗo woni wattindiinde, sabu paaɗen ko e lewru koorka, so jeyɗo ñaawi, eɗen ɗamini ɗo e balɗe humde lewru koorka ndu. Hannde ko dewo, hoore biir, 11 lewru seeɗto, hitaande 2021. Yo Joomiraaɗo tawnu en ko arata, o rokka en kadi humde lewru ndu e dow jam, e humtude ndu kadi e dow jam, ndu yaha haaju mayru, enen ne njahen haajuuji meɗen. Ɗum noon en ñaagiima Joomiraaɗo kala ko duwetee heen, kala ko anniyaa heen moƴƴere yo waɗan en, kala ko anniyaa heen yo rokku en, o ittana en kadi kala ko njiɗɗen o ittana en heen, yo ittan en heen. E no keewɗen wiyde tan, dañooɓe dañeeɓe yo Joomiraaɗo hebbin haa heewa, dañooɓe kadi ngannduɗaa dañataake ɓe, yo Joomiraaɗo loowe ɓerɗe maɓɓe heen njurum, mbele ɓe mbaawa wallude ɓeen ɓe ɓe poti wallude. Walleteeɓe ɓe kadi yo Joomiraaɗo rokku ɓe kamɓe ne ko ɓe ndokka, nde tawnoo waɗande no wayi welde ni fof, waɗaneede no wayi welde ni fof, ko waɗde ɓuri ɗum welde. Yimɓe fof noon kadi ngonaa waawɓe waɗande, yimɓe fof kadi mbaawaa dañjude, yimɓe fof kadi mbaawaa jogodaade, ɓe njogoto heen, ɓe nganndanɗaa hoore ma caɓorɓe ɓe, ɓe caɓorɓe ga. Ɗum noon, yo Joomiraaɗo rokku saɓorɓe ɓe ɓerɗe waawde naworde e ɓe ɓe caɓori ɓe. Nde tawnoo goram, neɗɗo fof ene jogii nganndanɗaa hoore maaɗa caɓorɗo ɗum. Eɗen mbiya ko ɓuri heen heewde, kala nde miijo duƴƴi e ma, anndu won to ngo wirtii hono ma. Ɗum noon, so tawii miijo duƴƴiima e maaɗa, anndu tigi rigi won to ngo wirtii hono ma. Woto seyfit miijo gaanɗo noon, ndokkaa ɗum kadi miijo wonngo. Neɗɗo are ma tan, arde ma nganndanɗaa hoore ma ko ngam Allah. Ɗum noon, woto seyfit miijo makko ngo, aɗa rokka mo miijo wonngo. Ɗum ko noon tan. Ɗum noon, en ñaagiima Joomiraaɗo o nde rokkata en taweede lewru ndu, o rokka en kadi cellal e ko mbaɗɗen e poosuuji meɗen haa mbaawen hoorde lewru ndu no haaniri ni. En ngarino e deftere he haa e Suleymaani Baal e yaadiiɓe muɗum, haa to maayi toon to Geru. Yurmeende Geno yo won e makko, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe, darinooɓe frontière ndimaagu, ne haɗi jaasere lummbude, no Salli Bookar Jubbol wiyatnoo ni. Hannde noon, naatirten kadi ko damal nganndanɗaa hoore maaɗa, almameeɓe, hol gadiiɗo fiileede almaami e nder reedu Fuuta. Mbiɗen, deftere meɗen Almaami e Koloñaal e nder reedu Fuuta, walla mbiyen e nder Fuuta Tooro. Adii fiileede almaami ko Abdul Qaadiri Kan. Abdul Qaadiri Kan jibinaa ko hitaande 1726 walla hitaande 1725. Nde Abdul Qaadiri Kan jooɗii, o taƴanii deeniyankooɓe nokku yo ɓeen ngon heen ngam ɓe mbaawa hisde. Kono Tafsiru Sawakudi ko junngo makko ñaamo, kanko Abdul Qadir Kan. Eey, oɗon ko junngo makko ñaamo wonno. Laamu almameeɓe ko jaagorɗe piiltata. Ko ɗum waɗi nde jaagorɗe njiɗi fiiltude almameeɓe, almaami, ɓe kuli hade Fuuta feccaade, ɓe moolti e wambarankooɓe, yo yananɓe e almaami. Ɓe nelno e wambarankooɓe he ko biyeteeɗo Sadio Dundu Gorel. Ndeen nelaaɗo o yehi to laamɗo o, o haalani ɗum, on jaɓi. O haalani ɗum, on jaɓi. Eey. O woni e lefol ngol duuɓi 33, kanko Almaami Abdul Qadir Kan. Ɗum ko tugge hitaande 1900, njaafoɗon, 776, nde o toɗɗa Almaami Abdul Qadir Kan, ko Fuuta jamfii ɗum, waddi ɗum, waddi maalde e wambarankooɓe, ɓe mbari mo. Kono caggal makko, hay gooto wonaani e lefol ngol ko fotinoo ko wonnoo heen ko ni. Ko Demmba Hammee Siley Aamadu Nalla wiyata ko welaani Fuutankooɓe, kono mataw ko ɗo binndol ngol rewi, ngam won ko welaani daartude. Fuuta sari, jiiɓi, añɓe ngari, ndañi no naatiri, rewi e makko, ngannduɗaa ko almaami, rewi e Almaami Abdul Qadir Kan, ko Almaami Hammaat Lamin Baal to Boode. Caggal Hammaat Lamin Baal ko Almaami Yuusuf Siree Lih to Jaaba. O laamorii ko omo yaara e duuɓi 50, kanko Almaami Siree Lih. Ɗum ko hitaande 1808, woni 1808, so tawii en kaali ɗemngal tuubankoore walla français. E hitaande 1808, ñande 1 lewru Mbooy, woni mars, Almaami Fuuta siifondiri e tuubakooɓe kaayit. Ñande 13 lewru jeeɗiɗaɓuru hitaande 1809, tuubakooɓe Farayse e Angleterre en, walla e Anglais en, kaɓi e nokku biyeteeɗo Ndar. Ko Anglais en ɓe noon pooli ɓe, njooɗii ɗoon e wuro Ndar ngo. Ko Anglais en ɓe pooli ɓe, njooɗii ɗoon e wuro Ndar ngo. Aali Ibra Wan to Mbumba rewi heen hitaande 1808 haa yetti hitaande 1812. Bookar Lamin Baal laamii ko hitaande 1812 haa yetti hitaande 1813. Caggal makko Fuuta jooɗii lebbi 4 alaa almaami. Ɗum ko hakkunde lefol Bookar Lamin e Yuusuf Siree laawol mum ɗimmol. Teskaama e hare hakkunde Yuusuf Siree e Fuutankooɓe, bartagol Ceerno Tillere e puccu mum e maayo, Almaami Biraan Ibra Wan to Mbumba laamii ko hitaande 1815. O woni heen ko hitaande wootere, rewi Almaami Biraan Ibra ko Siree Aamadu. Hitaande 1816, caggal Siree Aamadu lomtii mo Almaami Yuusuf Siree. E hitaande 1800 haa jooni e 16, lefol Almaami Yuusuf Siree kadi tataɓol ittaa. Yimɓe tato maantiniiɓe e Fuuta calinooma lefol ngol. Ɓeen ngoni ɓeeɗo ɓe njogorɗen limtude, salinooɓe ngol ɗo lefol. Bookar Lamin Baal to Boode, Biraan Ibra Wan to Mbumba, Aamadu Aali Siidi to Mboolo Aali. Ɓeeɗo tato kaɓi e Almaami Yuusuf Siree, ɓe pooli mo laawol gadanol. Ɓe nduttondiri ɗimmol, Almaami Yuusuf Siree fooli ɓe. O wari heen jaambareeɓe heewɓe. Hare nde noon waɗi ko nokku ene biyeteeɗo Neere walla Newre. Neere walla Newre. Ko ɗoon nokku, ɗoon hare nde waɗi. E hitaande 1817, Almaami Yusuf Sireli fiilta almaami woni itta. Biraan Ibra Wan to Mbumba lomtii mo. Caggal Almaami Biraan ko Mammadu Maamuudu Aan. Kamɓe tato fof ɓe laamodii ko e nder hitaande wootere. Ɗum ine hawra e lefol jeenaɓol laamu almameeɓe. Fuutankooɓe mbaɗi haɓɓere, hay laana ngoota yawtataa e maayo ngoo faade funnaange. E hitaande 1818, tuubakooɓe mbaɗi laaɗe tati e maayo ngoo, tawi heen laana fof ine e mum kaɓirɗe bonɗe bonnooje. Ɗum noon, tawi eɓe njiɗi yahde to diiwaan Ngalam. Ndeen laaɗe ɗe ngarii, Fuutankooɓe ɗacci laaɗe ɗe ɓenni. Fuutankooɓe ɗacci laaɗe ɗe ɓenni. Ndeen laaɗe ɗe ngarii, Fuutankooɓe ɗacci laaɗe ɗe ɓenni. Ɗum waɗnoo ko e lewru Silto, woni septembre, hitaande 1818. Kamɓe tuubakooɓe ɓe, ɓe ngari haa toon, ɓe mbaɗi dal maɓɓe wuro Gajaaga e sahaa ndunngu. Hitaande 1818, woni 1818, tuubakooɓe ñaaginooma Almaami Yuusuf Siree Lih yo rokku ɓe e daande maayo ngoo ko wayno Podoor ngam waɗde heen ko ɓe kaaji kala. Kono Almaami Yuusuf jaɓaani. Tuubakooɓe ndonki e nder Fuuta Tooro, Waalo Barak jaɓani ɓe, rokki ɓe tuggi e Ndar haa yetti Rooso Beeco. Eey, tuggi e Ndar haa yetti Rooso. Ine jeyanoo e dokkal tuubakooɓe ɓe ɗo wiyetee Mbiloor e Risaatool. Kamɓe tuubakooɓe ɓe, ɓe mahi Kamɓe tuubakooɓe ɓe, ɓe mahi Ɓe mahi huɓeere maɓɓe e wuro Dagana ngam mooftude heen kaɓirɗe maɓɓe. Nde Fuuta tini ɗum, fayre mawnde waɗi, sabu huɓeere wonde nana fuɗɗa maheede to wiyetee Bakkel. Nde nana Ndar. Eɓe nganndi ɗum kam fayaani ɗo moƴƴi. Huɓeere Dagana nde gasi maheede ko e hitaande 1821, woni 1821. Huɓeere Bakkel ndene gasi maheede ko hitaande 1822. Ko hitaande 1820 woni laawol gadanol nde laana mbaɗka masiŋ rewi e maayo ngoo haa heɓi Podoor. Waɗde laaɗe naatannooɗe ɗoon ɗe hitaande 1818 haa Gajaaga ko leɗɗe kuɓɓetenoo heen. Ɗee ɗoon laaɗe ko leɗɗe nganndanɗaa hoore maaɗa kuɓɓatnoo. Almaami Biraan Ibra Wan fiila lefol mum ɗimmol ko hitaande 1819. E hitaande 1820, hare Jaalo Waali waɗi. Hare Jaalo Waali waɗi. Nder yana ko ndeen Yerim Mbañik hawa e ndee ɗoon wolde. Hawa e wolde Jaalo Waali ko Fuutankooɓe. Goram, sen teskiima awluɓe meɗen jima wolde Jaalo Waali, ñalawma Jaalo Waali, Jaalo koye Waali e gellooji Birom. Kono ko haala haa wayno leydi woni ɗoon. Eey. Eyi, o haɓa e wolde nganndanɗaa hoore maaɗa Jaalo Waali. Jaalo Waali noon, wolde nde ɗon ko Fuutankooɓe poola. Caggal Biraan Ibrahima Wan lomtiimo Almaami Yuusuf Siree e hitaande ujunere nganndanɗaa hoore maaɗa e 800 e hitaande 1821. E hitaande 1821, Wamarankooɓe mbaɗi konu, konu mumen njani e Ɓunndu. Ɓe mbii so ndeen hare gasii, ɓe njanoya e Fuuta Tooro. E lewru Mbooy, hitaande 1821, sukaaɓe Dimannaaɓe njani e laana tuubakooɓe, mbonni ɗum bonannde bonde, kamɓe sukaaɓe Dimannaaɓe. Won ko Baaba Maal haa jooni yimata ɗoon e wolde Dimat. E lewru ndu ngannduɗaa ko Joko, walla lewru Morso, hitaande 1822, fiila lefol Almaami Yuusuf Siree. Waalo Barak yalti e Fuuta ko caggal hare Jaalo Waali. Konngol Jaalo Waali fayna ndeer ngol konngol ko tuugnaade nde ɓe poolaa e hare ndeer. Ɓe pooli e hare Jaalo Waali, ɓe mbi Jaalo Waali fayna ndeer. Ɗum firtata e ɗemngal Pulaar ko Jaalo Waali yoɓi ndeer. Sabu ɓee to kawaama ga, ɓee ga kawaama to. Wadde Jaalo Waali yoɓi ndeer. Caggal Yuusuf Siree tuggi lewru Colte hitaande 1823 haa hay gooto fiilaaka Almaami. E hitaande 1800, woni lewru Juko, hitaande 1823, Bookar Moodibo fiilaa Almaami, kono o ɓooyaani heen. O geddi lefol ngol, o woppi. Tuggi e hitaande 1823 haa yetti hitaande 1830, almameeɓe njoyo piilaama heen, haa woni leppi 10 walla 12. Ɓeen yimɓe ngoni Yuusuf Siree, Yuusuf Siree, Siree Hasan, Lamin Tuure, Lamin Tuure, Yuusuf Siree, Ibra Jaatara, Yuusuf Siree, Mamadou Aan, Yuusuf Siree. Ɗo teskaama lefol ngol farwii no feewi, ustiima, ngol ustiima faayiida e oɗon sahaa no feewi. Ɗo ko rogere adannde lefol almameeɓe nde, nde fuɗɗii ngannduɗaa bonde. Ɗum ɗoon noon ko dawrugol tuubakooɓe, sabu ɓe njiɗaano ko ɓe njiɗnoo ko liɓde fiilaaɓe ɓe fof. Ɓe njiɗnoo tan ko liɓde fiilaaɓe ɓe. Ɓe mbaɗta ɗoon wonduɓe maɓɓe ɓe, kamɓe tuubakooɓe ɓe. Ɓe njiɗnoo ko liɓde fiilaaɓe ɓe fof, ɓe mbaɗta ɗoon tan kamɓe tuubakooɓe ɓe, yimɓe wonduɓe maɓɓe ɓe. Eey, jaɓanɓe ɓe ɓe. Ɗum ɓe njiɗnoo. Mbele so ɓeen laamiima, ine mballa ɓe e dawrugol maɓɓe. Almaami Ibra Jaatar Añ fiilaa e hitaande 1829 walla hitaande 1830. O laamii tan ko hitaande wootere e oon dumunna parwuɗo feeñi to diiwaan Tooro, gorko biyeteeɗo Mamadou Amadou Ba woni Maadiw. Tuubaak biyeteeɗo Mirozo wii yo ɓe liɓ leppi Fuuta ɗi kala. Oon wii ɓe noon yo ɓe liɓ leppi Fuuta ɗi kala. Eey. O wii kala balluɗo ɓe yawtinde njulaagu maɓɓe e maayo ngo, ma ɓe mballu ɗum. Kono tuubakooɓe ɓe ceeraani kadi e sakkude peeje no ɓe pusiri Fuuta Tooro e laamuuji mum. Ko ɗum rewi haa ɓe ciifondiri e kaayit e biyeteeɗo Laam Tooro Gede, ciftinen e hitaande 1828, Mamadou Amadou Ba wii ko kañum woni Maadiw. Ɗum noon, yo yimɓe ɓe ngar, ndewa e makko. O ummini diine e bannge makko. Wadde ko waaji o waɗno Kolda ñanden ko, ɗum koko ɓooyi, wona jooni fuɗɗi. E lewru taaske hitaande 1829, o layyi ɓiyiiko afo gorko. Nden ɗum waɗi Almaami Fuuta wi yo adde, yo ware, sabu o waɗi koko boni. Sabu o waɗi koko boni. Nden Mamadou Amadou Ba nani ko Almaami Fuuta haali ko tan, o dogi, o fayi Jolof. O dogi, o fayi Jolof. Ɓii Mamadou Amadou Ba ene wiyee Amadou Madiou, ganndiraaɗo Burba Jolof, laamiima Jolof. Fiilaa toon kadi lefol Burba Jolof. Itti mo Jolof ko tuubakooɓe e Lat Joor. Kanko Mamadou Madiou, nde Sayku Umar wi ine fella diine, o wi hay gooto woto nooto Sayku Umar. Mamadou Madiou Ba jeyaa ko Siyumma sara Podor. O umminini dillere mawnde e Fuuta, haa teeŋti noon e nder diiwaan Tooro. Kanko Mamadou Amadou Ba, o yantondiri, o yontidaa ko e Sayku Umar Taal. O arti jaŋde ko hitaande 1825. E oon sahaa, tawi Fuuta ine woni e niɓɓere no feewi e oɗon sahaa, sabu waajuuji ɗi o waɗata ɗi, e jeewte makko ɗe o yuɓɓinta e kala sahaa. Won ko ɗum jibinani Fuuta Tooro no feewi, sabu wiyde mo ko kanko woni Maadiwu. Sabu wiyde mo kanko woni Maadiwu, ko kanko Mamadou Maadiwu sosi wuro wiyeteengo Maadiwu ngo. Yummum ɓiyiiko mo layyinoo o ko Halwaarnaajo, toon jeyaa. Ko oon o adii waɗdude dewgal. Laam Tooro siifondiri e tuubakooɓe kaayit e hitaande 1830, wonde so tawii tuubakooɓe kaɓii e Fuuta, ma o jinngan ɗumen, ma o jinngan tuubakooɓe ɓe. Kanko Laam Tooro, ko mo wondunoo e oon sahaa e ɓiyiiko e baaɗiiko Jibi Samba Sall, hono ɓiyiiko Hammee Aali, oon woni Laam Tooro. Hitaande caggal hare Fara Banna, Hammee Aali yaltinaa, o tawtoraama, kanko Hammee Aali o, o tawtoraama hare Hamdallaay. Ine sikkaa ko e ndeen hare o heddii. Tuubakooɓe mbiyata Laam Tooro ko Boruk, rogere ɗimmere noon e daartol Fuuta, ko gila e hitaande 1830 haa hitaande 1836, caggal nde Laam Tooro siifondiri e tuubakooɓe kaayit. Banndiraaɓe tedduɓe, caggal ɗo Laam Tooro siifondiri e tuubakooɓe kaayit ɗo, enen ko ɗoon tan ciifondirten e haalirde Añam enen ne, haa nganndanɗaa hoore maaɗa lewru koorka ndu maaya, so tawii jeyɗo o ñaawii. So tawii Joomiraaɗo o muñanii en balɗe, o muñanii en kadi o rokkii en cellal, ma en ngartu ɗo heen no jokkude ndee ɗo yeewtere haa deftere nde joofa, so tawii jeyɗo o ñaawii. Ɗum noon, so tawii waɗii cugge cagge, yaafuya ɗaɓɓaama. On ñaagaama yaafuya noon, denndaangal banndiraaɓe heɗotooɓe daande meɗen, gila to taro haa e haala ka, haa kala heen tan ko waawi ooñaade heen. Nganndee wonaa ɗum wonnoo sago men. Sago men ko yo feew, sago men ko yo moƴƴu. Kala nde ooñii, nganndee ko tagaaɗo tan wayi noon. Neɗɗo noon taade timmaani, seerataa waɗde ngannduɗaa hoore ma e ko haawnii, walla seerataa fuujaade e juumde e geɗe bayɗe hono noon. Ɗum noon en ñaagiima Joomiraaɗo ñaageteeɗo rokko nde o renndidinta en e o reena, o rokka en kadi taweede e darorɗe lewru ndu, o rokka en kadi taweede maayirɗe lewru ndu, o rokka en taweede ko heewi taw ene wonde e cellal. Ɗum noon haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yereyaaɓe, gaaci belɗi ɗi nana heen ɗi ko Baaba Samba Bambaɗo Ba, gorko mo leydi Jeeri Bano Buuɗi, walla mbiyen Dunngu Wuro Alfaa, to sukaaɓe njibinaa kalfaa. Ɗum noon, en ndokkondiri e aadi haa ñande wonde to jeyɗo o ñaawi. Njaaraama haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yereyaaɓe. Yo jam jogo en, ya rabbal alamin.